Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde duuni babade nde kala min bismi mon kelle gadanero miɗo jeyndi aljuma sappo e goo lewru octobre 2024 bisimilla mon kelle gadanero ɓiɗo jeyndeji puɗɗortoɗen koye jeyndi gendire leydi Sénégal laatima ko yitno ndelam leydi Sénégal pétrole tawi ñalawma kala ana heɓa ko ɓuuri temedere barigal ɗum laatima kanko horejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaɓɓima ñande alarba nde omo ganduɗa ko kay tigui woni président conseil d'administration PCA mo Woodside to ɓe garti kadi e nden eɓɓore Woodside en waɗi hen ko ɓuuri milliard uji $5 e koppareje dollar kono ɓe garti kadi to banggue wonande ɗen golle ma wonɗa gartam nannude ko ɓuuri ujunnaje 4 e temedde 4 ɓe ganduɗa ko kay tigui golloto ko ɓe mbiyata ko emploi direct kam e indirect ɓe garti hen kamɓe Diagne Le Soleil yo en Diagne direct news ɓe garti koye Doudou Ka mo ganduɗa ko hande oɗo saaha ni nana yalti leydi Sénégal tawi gartugol mum kadi woni hunde nde ganduɗa nde laatake ha joni sababu nde wonande ngoɗo laamu kanko Doudou Ka noon ɗin tuumaji mawɗi ɗi omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo ya garta El Malick Ndiaye halno toon to Bowal laaɗe diwoje to banggue wonande golle ɗe ganduɗa o tawi toon te kadi ɗen golle wona golle ngarɗuɗe to banggue wonande teskama hen buñari Doudou Ka on ɓataki mo siifi o arti yewtude ɗin tuumaji kono kadi yeddude El Malick Ndiaye eɗen golle ɗe ganduɗa ko mbiyata ko guilay to banggue kaɓɓirɗe codaɗe toon hani e koppareji ɗe ganduɗa ko ɓe mbiyata ko secret défense ɗum kala o yeddi ɗum o holliti ɗum ɗo foti ala ko saabi ɗum so wona kanko El Malick Ndiaye wasdemo andude golle ɗe o halfina kono kadi wasdemo wonde neɗɗo mo ganduɗa hattanani wonande e janggal ɗon jagorgal biyetegal ministre des transports to banggue wonande Bowal laaɗe diwoje ha e ko nandi hen jayde Vox Populi ɓe garti ko e oɗo saaha nandu caɗele nanodiral hakkude ɓe ganduɗa ko takku wallu Sénégal kam e jaam ak jeriñ mo Amadou Ba Macky Sall e Amadou Ba nde wanude ha joni ko ya ngar mbiyen portmami toon to banggue mbiyen falde nde gueju wawi ɗum noon ko saabi ɗum koto on mo ganduɗa kay tigui waɗano investir e ɗin liste uji tawi ko intercoalition mo ganduɗa nandirnomo omo ganduɗa ko Nenne Fatoumata Tall ɗum caɗele noon o saaha ɗum tigui addi powɗe duure hakkude jaam ak jeriñ mo Amadou Ba kam e takku wallu Sénégal e gardugol omo ganduɗa ko tedde liste Macky Sall kono ɓe garti kamɓe ɓe ganduɗa ko Vox Populi mo ganduɗa hande oɗo saaha de laaɓi kanko mo ganduɗa ko Barthélémy Dias e Ousmane Sonko ɓe dañi fartaŋe yaade e ɗiɗo sungoji caggal noon de conseil constitutionnel oɗo saaha de ne wayno jaaɓi jagol mabɓe e ɗiɗo sungoji subaɓe dental Diagne besbile jour ɓe garti koye poti meurtre entre alliés hakkude Amadou Ba kam e Macky Sall to banggue jaam ak jeriñ Mamadou Ba kam e takku wallu Sénégal e gardugol mo ganduɗa ko tedde liste Macky Sall poɗe duure toon to falde gueju wawi ɗen caɗele teskaɗe en kono ɓe garti AFP mo omo ganduɗa ko Moustapha Niass caɗele to banggue nandiral hakkude mum e jaam ak jeriñ mo Amadou Ba kono ɓe garti e kamɓe besbile jour e caɗele taweteɗe toon to TR train express régional oɗo saaha ɗon ɗo teska wonande to banggue ya garta o ko ɗum caɗele hani to banggue ko mbiyata ko climatisation wonande ɓesguji ɗi so joli hen mbawa kadi dañde tawi noon ko kenal kala ganduɗa na walla ɗumen kono teskama o saaha ɗum ɗonne kadi koko paani ha ɗum addi hewɓe ɓe ganduɗa ko faddotoɓe e oɗo terre en ƴeewoy to Diagne Tribune ɓe garti koye Niler ko kañumen de mbaɗi réclamé auto-saisine mo ganduɗa ko pôle judiciaire de l'état nde warata tigui wadde feere beele tigui ko laaɓi wawa andede e oɗo scandale toon to AGR kam e ONAS ɓe garti e yiide noon caggal nde teska wonande to AGR ɗeɗo koppareje ɗe ganduɗa ko kalteɗe te kadi andaka holɗo ɗe paara kono ɓe garti to banggue ko yiyete ko électrification rural gam kuɓɓam to banggue dowri ndi to banggue worgo leydi Sénégal ha to banggue funnague to ko ɓuuri ujunere temedde jeegom wuro ngo ganduɗa hande oɗo saaha en ngakki kuɓɓam ɓe garti hen kamɓe Tribune ƴeewoyen Diagne Las ɓe garti koye Doudou Ka corrige sévèrement El Malick Ndiaye kanko Doudou Ka o arti wattude lawol omo ganduɗa ko El Malick Ndiaye ittunoɗo ɗin tuumaji mawɗi toon to Bowal laaɗe diwoje e laamu yawtungu ɓen ardinoɓe ngal Bowal laaɗe diwoje to AIBD kanko Doudou Ka windi ɓataki yuddude ɗin tuumaji kono yani e kanko El Malick Ndiaye hollude wonande ɗum ɗo de wona haala gonɗum ko gueɗe dawrugol kono kadi o faami tan ko wasde andude o mo ganduɗa ko El Malick Ndiaye anda ko totta ko kono kadi wona neɗɗo jogani ɗum gandal Doudou Ka arti hen Diagne enquête ɓe garti ko e poɗe ndure
hakkunde Macky Sall kam e Amadou Ba to bangi coalition Takku Wallu Sénégal kam e jamma njeriñ mo Amadou Ba ton to falde Guédiawaye poɗi e nduri tawi sababu ko nenne Fatoumata Tall e ɗiɗon listuji subaɓe dental ñande sappo e jeeɗiɗi lewru octobre ɓe garti hen kamɓe enquête kono ɓe garti e Moustapha mo ganduɗa ko Abdoulaye Dieye mo ganduɗa ko kay tigui wonno tedde liste toon to falde nde Thiès hande oɗo saaha ne wayno ummima e jamma njeriñ mo Amadou Ba. ƴeewoytu jayde Les Échos ɓe garti koye Jeegi Diop mo ganduɗa ko kay wonno directrice de la promotion des droits de la protection des enfants kanko Jeegi Diop caggal nde o hetta hanki o toon to di ko saaha de o waɗama garde à vue ñalawma hanki o ɗum ɗo noon hollitama hande ni mo waɗe déféré mo o daro yeeso procureur ɗum ɗo ko caggal nde ɓe kolliti wonande kanko Jeegi Diop omo rewra ko yiyete ko to ɗaade mbuñaari wonande rendo ngo kam e Les Échos ɓe garti hen. Jayinde Sud Quotidien ɓe garti ko ɓuri milliarduji sappo e koppareje men franc CFA woni ko usta toon to banggue wonande dépense uji toon to kuddel ɗum noon ko laamu ngu caggal nde waɗatno on subvention mbiyen ko ɓuri mbiyen milliarduji sappo woni ko usta toon ɓe garti e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati 2023 wonno ko capanɗe 3 milliards pawɗi temedere e capanɗe jeeɗiɗi e 3 milliards kono hande oɗo saaha ne wayno ɗum arti ha e milliarduji nogas pawɗi temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e 3 ɓe kollitino wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen gardi ngal boowal mbiyen kuddu ɓe kolliti ɗum ɗo ɗon ene huula caɗele to banggue wonande to banggue dépense uji toon to boowal mbiyen duɗal gendire université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum noon ko caggal nde tija tigui wonande udditgol ngal duɗal ko ñande sappo e jeenayyi lewru octobre nduɗo ndu paaɗen en jogori noon addude kulhuli fewde e ɓen ɓe ganduɗa koye janggoɓe toon jayde L'éveil ɓe garti koye en ndelam Sénégal laabi leydi Sénégal temedere bargal to banggue pétrole ma heɓe ñalawma kala temedere ujunere bargal to banggue wonande pétrole jayde L'éveil arti hen ƴeewoyen jayde Le Quotidien ɓe garti ko e ɗiɗo capanɗe 3 e jeeɗiɗi milliards ɗi ganduɗa ko majjuɗi melaw anda hol joguiɗo ɗum ɗum noon ko caggal piɓodiral hakkude AGR kam e ngal ɗo gollorgal ngal leydi Espagne to banggue ko yete ko électrification rural wawde addande dowri ndi kuɓɓam ɗum noon saabi caggal nde omo ganduɗa kañ ko woni directeur général Jean Michel Sène o addoyi ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe leydi Espagne pooɗe e nduure to banggue kadi wonande e teskade ko yete ko scandale e on projet ɗum saabi ARCOP dartini ɗen golle kono kadi teskama yeede wonande yoga e won milliard uji ko ɓuuri milliard uji joyyi e koppareje men franc CFA ɗum ɗon noon ko ɓen kañumen ɓe ganduɗa kañumen jewtittuno on projet haɗum wawi latade ko kañumen tigui naati e juuɗe mumen kono ha joni andaka ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen toɗɗiɗen koppareje wayno tumama hen yoga e won sardiyankoɓe jeeyaɓe landa Pastef kam e yoga e ministre uji jayde Le Quotidien arti hen. bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe a yawa Piindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo ne kelle gadane robindo jayndeji e subaka hande o min doko on aadi altine garo saho rewelede Allah ɗo e nder jaam jogo min jogo moon on jarama.